argay ar ñaam aɗa jooɗi ar wallam hoto liggotoɗa ko hoɗum hono yimɓe ma toon ko kewi o ko waɗi mi wayrima yi ko ɓooyi mi lappatma hoto njata hoɗum mbatta ha jango ha yeeso mina yaha ha gongol ko jiɗɗa ɗum yoni accam tan mi haari mi yoni walla mi yoni hokkam ndiyam ɗum ko an ɗum ko hoko walla ɗum ko hoɗum mina hawta hoto gimmorɗa mi ndaara an ka ngaɗo hoɗum kalɗa mbiɗa hoko